Jaka noon ɗum wela ittude. Ɗon e jam. Ça va, merci. Ko mi arta jam. Alhamdulillahi. Ko mi arta ɗo jooni mi hayni on ɗo. On nantalam ɓe mi anndi seeɗa ko honum watta o pese en honno sara lekku. Ah. Yo. Ay, ko min ko noy. Ha jooni noon waɗde ɗum. Wallahi. Min ha jooni noon waɗde pese on. Ah, ko métier on noon, ko golle amen ɗen ɗo. Ah, ok, ok. A anndi goɗɗo golle ma ko wuurata ɗo. E wuuray ko ma jokka ɗum ɗo. Ah, d'accord. Kono noon ha jooni noon waɗde pese on honno? Ha jooni? Huɗo waɗde pese on. O, mi wujje woni. A reedo fiyo metti lanndira, mi lanndi on tun anndugol. No, ɓay mettay woni. Ɗa waawi lanndaade goɗɗo golle makko ɗen haa jooni si mo waɗde. Jooni mi wujjay woni. Franchement. Ko métier non. Si tu as compris. Voilà. E o acca hakke dey. Marɗo miñiraawo. Min naadi mo atelier o gollaali. Min naadi mo suudre o gollaali. Min naadi mo o jasugo katkare o jaɓaali. Min naadi mo golle, min naadi o jooni noon o alaa golle huunde. Jooni noon min faala. Haa ɓuyɗo. Tigi. Jaɓaali jokkude sooke. Yo. Jooni noon mi wi'i jooni. Min faala mo naatde juuɗe mon ɗon hara. On walla mo tourna pese on kanka ɓay o alaa golle. Faamaali. Ɓay o alaa golle. Walla mo tourna pese on. Ok. Donc mo alaa golle tournata pese. Ɗum de mi nanta ɓuri kon, ko ɗum kadi mi yiyata kadi woɓɓe kan ɗum anno. Min kadi jooni, ɓay o alaa golle jooni, o alaa ɓe taw tourna pese on ɓe tewa jooni. Ko noon woniri. A anndi piiji ɗin ko nanta ko yiyata ko no gasa hara no seeda. A ko pese ɓe yiyata ko golle puyɗo, kono puyɗo gollata. Menen kadi ko métier amen on. E yo ko ɓay o alaa golle ƴetton mo naadon mo pese. Ɗo waawi, ɗo bappa, ɗo waawi ko metti koy. Illa wiide na ko metti mon wo. Ɗo no metti. A naadi mo menuisier o jaɓaali, a naadi mo maçon o jaɓaali. Ko ɗum o salani. A naadi mo suudu o jaɓaali. Jooni no ɓaawo jaɓaali ɗum noon o tourna pese. Donc onon ɗo sikka tournooɓe pese ɓen ko naadaaɓe métier ji ɗi fof jaɓi sali. Jooni noon ɓe ara ɓe ƴetta ɓe lima ɓe ko pese. Non, c'est pas ça. Ça, arrête, s'il te plaît. Nous sommes des responsables. C'est la culture, c'est l'art, c'est le cinéma. Kala naatirɗo pese fii o ronko golle, o resisata. Kala ko naatata, naata par conviction. Hata parce que no wela ma. Wakkiloɗa. E nder ɗum heɓata chance. Mais miɗo naatude pese fii yo mi anndindir kaariije. Mi gollude e Kenno Joom. Mi anndindir e Kenso. Mi anndindir e Wuri Kuyi. Mi anndindir e Bordo Barda Kinle, Fulay kon nandi. C'est que, mon frère, ɓiɗɗo mon on, fay ko mon ko ɗaɓɓane kon golle goo nani. Je m'excuse, hein? Oh, on jaaraama. En fait, c'est pas ça. Merci, mon ami. Ouais. C'est pas possible. Je me demande enen ka, surtout nous. Ko enen wondi e ɗum. Sa naati pese ɗo ya réussir ɓe nanno ko puyɗo. Ñande heɓuɗa succès, nanay ɓe mantoro ma. Eyo, ko ɓiɗɗo koto am, ko ɓiɗɗo bappa, ko village gooto men woni. C'est pas bon. Si goɗɗo waɗi conviction ko welata mo kon, ɓayna so tawi na yeddugol Allah, il faut soutenir l'intéressé. Ɓe nganndi koye mo kala ko jokki. Voilà. E to an non a yanay jooni. Na kadi ko satti fus. Ko si a faami. Mi faami. Parce que sa wi, sa yi min miɗan faalama dewgal sunna e farilla. No woodi woɓɓe ko boni ɓe haalanta goɗɗo, mais min ko moƴƴi ko mi faala. Parce que ko mi won ɗo, mi wama jombude. Neeɓi. Mais tawi moƴƴo mum heɓaaki moƴƴo. Mais ɗo jooni ɓay on tigi heɓi feƴƴinira. Enen kadi ko enen enɗan tan. Faami, donc haray ko noon mi faalira. Kadi na ko neeɓata fus waɗugol kisa. Ella ala jooni, jooni ko mi faala, ya accu taw haa mi miijito. Happalan taw haa mi ndaara. Mi ndaara ko woni wonde mi anndinte nder ɗe balɗe ɗo. Si a jaɓi. Parce que il faut que mi miijito seeɗa, mi annda kono mi ƴettitirta. Ɗum noon ne mi anndinte. No waawi accude miijitoɗaa ɗum ɗon na ella noon, parce que ko dewgal ni, ko haako ma. Faami. Mais no woodi yimɓe goo, a yewde maɓɓe ɗi wiya aɗa faala ɗon jombude, mais hare haaldide goɗɗo goo ara an annda. Min mi haaldidaali taw e goɗɗo. Kono noon ko mi innuma kon, mi waawataa innudema awa. Hara mi miijitaaki, hara mi anndaa no mi ƴettitirta. Il faut que mi ndaarana tun. Sa wino koye ɗo awa ko mi firta. Parce que sa wi tun goɗɗo faalama jombude o wi ɗon awa, anndu garanti. Problème alaa. Min kadi ko woni wonde mi anndinte. E ɗo noon. Ɗo hiɗa ɗo, en fof hiɗen. E ɗo noon naano fuɗɗugol ma de, mariage ma o. Hiɗa faala ko Ceerno Coppi arata. Hiɗa faala ko Habibu arata. Hiɗa faala ko Sayfo ngarta. Hiɗa faala ko Musto arata. Joni a kirino. Faala. Ɗum noon fof noon. Sa yara. Non, c'est que mi yewte woni. Mariage ma o waɗay ko na sifa makko waɗaali haa hannde. Jaka noon. Si mariage ma o waɗay. Kala yimoowo mo faala yo ar yima ka mariage ma. Wolna binnaɗo faala yo oɗo ar yima. A biila ma mi wolna ma. Donc, convaincu la woni? Non, na convaincu ma. Ko fii yo ɓernde ma ɓuttu. Hiɗa anndi ko ɗum waɗi, ɓay noon min si mariage an on howtoyi ɗon, si ɓen ɗon fof sa invité, sa a inni lan ɓe aray, si ɓen ɗon ronki gooto si woppi araali. Min. Anndi haray dewgal ngal fenata. Laataako. Kono ɗum mi fenata nan, ɗawmi si wi, si min si wi, jewɗo ko kiikol ngol. Hella ala. Na ɗum wi'uɗa? Problème. Min si mi wiima lan ɗo, so ari a taway lan ɗo. Min ka noon ko min mi wiɗa tun, mi fenaneni nden. Mi yiɗa de. Mi yiɗa. Sukkurulla mi yiɗita, hoore ko miijitorɗa ko. O waawi wiya ɗum kindi hara. Kindi kesi, kindi kesi hara mi jaɓi. Ɓay tun anndi lan ɓen ɗon hara jooni a miijitaade nder ɗe balɗe tun ko no mi arwani. Parce que menen famille o kisi ɓen no jiɗi nder. Kisi on no jiɗi. Eh, ça va? Ça va? Eh, ça va, tu l'es? Alhamdulillah. Ah, acca hakke de, yo dérange ba de. Ala no de seeɗa. Baba, jonde na juste ko quelques minutes comme ça, yo de seeɗa. Tawi dérange ta mo quoi. Acca hakke de, fi Allah. Na jaajira. Aw, yaw seeɗa, parce que gore jam on hakkille. Ah, no welde? Alhamdulillah. Eh, innde ma de ko? Ɗum ko Ummu. Min kadi ko Baykum kono. No welde? Seeɗa. Awa. Eh, quartier ɗo wonɗa? Ko quartier ɗo mi woni. Ala ba few, wallahi. Ala ba hawja, c'est que a mélange, ande ko na produit waɗɗa e ɓandu ma, ko teint clair quoi. Ah, merci. Wallahi, tu es charmante, ala ba few. Merci. Ko to village o? Min ko Dalaba woni ko am. Min kadi, min kam, baaɓe ngam ko Lab. Ok, comme ça, haray no woodi ko mi faala ma landaade, min mi taw hokkude acca hakkil a jomba. Oh, mi jombaaka taw de. Eh, comme ça, taw ko ɗum woni quoi, min kadi mi ɓandita ko ɗum woni. Ah, chambre simple, mi ɓandita ɗum. Problème alaa. Donc, hari ko sikkiri ɗum woni. On tigi ɗaɓɓino haa, mais haani taw Allah mo yalta yon tigi. Ok. Haray no ko faala, na jonni ngo haala. Haray, si tawi dérange tama, haray mbo faalan ma dewgal sunna e farida. Haray no mi alaa hay huunde, ɓayra mi fenu. Wallahi. Haray ko ɗum ɗo. Ah! An faala lan jombude min? Haray wallahi. Anndi piiji ɗi, ha, aduna on anndantaako quoi. A faami? Ella alaa, mais habbolan taw, feno wawataama hokkude, ngolan hokkugol ma hawti. Jooni mi wawataama hokkugol ma ɗo tan, mi wonna ma. Problème alaa. Mi wonna ma ɗum ɗo, min na ma awa. Ɗum na problème. Jooni hay tawi si mi, nde mi ƴetta numéro, wala ɗo numéro ma ɗum nden saabi ko yilan. Saabi waɗa numéro, waɗa. A waɗa e ma, a waɗa e ɗon. Nde mi biɗuji. Eh, a gondi wallahi, jooni ɗo ni jooni. An min kadi golle ɗen fof, naara fenno ko moni voyage de, ko Dubai moni voyage de, mi adda yanki. Ah. Fenno ko toon moni yaade mi yaha. Ok. Awa haray ɗo ko ɗum ɗo, waɗa? Ok, problème alaa, min kadi ɓella hawji, waɗa jawna bila jooni. Oɗo yurmi lan few. Ndaari, hay huunde o alaa, mais omo faala lan hoore dewgal laaɓungal. Mais problème alaa. Oɗo yurmi lan, hawrande lan, hari fen ɗo ni ko mi joginoo ɗon, la jogitinoo fen ɗo kam, ɗo ni, min kadi. Wonaa mawɓe am ɗo lan suttenude. Yo anneno ko wara ko faala. Mais problème alaa, ko yeeso fawi. Ñande nden Allah okkori law o, wallitoto o. Ella alam nan ɗo yeeso. Ɓe mbi kay mi salla je ko, ɓe yeeso ko to ɗo. Eey, wallahi. On anndi ka saare ɗo jooni, on tigi waawataa wiide fof to tun ko ma on tigi wattilo. Haa ɗum goɗɗo heɓataako. Eey. Ko yi on tigi alaa arde ɗe balɗe ɗo fof. Occupation. Haray ko jam o naatana. Allah waɗu jam. Fini ɗo. Fii Ummu Salama, Ummu Salama tan o woni. Ngala yewtu seeɗa. Bonɗum ka, ko ɗum o waɗi? Wonna, wonna. Anndi ka aduna ɗo, sa yii ko welatama, ko ma wowla, ko ma yewta. Ko noon woniri nani? Na ɗum, gaño ma naɓay. Donc, noon woni. Ummu Salamata, o welan moƴƴo. Ay, no woni. Tawi wonta ella few, bappa. Wallo lan bekkam dewgal sunna e farilla. Alhamdulillah. Ɓay ko mi won ɗo, min nata gila jawdi heɓike, kono on tigi heɓi. No, hiɗa uura jawdi koy. Parfeeji ma ɗin hino soofina ɗo par tous les côtés. Mbi naatuɗa ɗo, miɗo wiide. Min ko problème waɗi. A rena miɗo deƴƴi. Miɗo deƴƴi, miɗo fermori ɗo o termus. A jombay mo. Aw. He moƴƴere. Jana mere hakki ɗe gitan no riɓari gauche à droite. Juuɗe aɗen no feɗɗa. Anndi menen so juuɗe ɗen feɗɗi, min heɓa e mbuuɗi. Moƴƴi noon, muraadu moƴƴuru. Na 500 000 ko 1 million tun haray ɗe ɗiɗi. Ko 2 millions. Goɗɗe si feɗɗi min yahay Makka, ma États-Unis. Kono woni a jombay mo. Ah, gasi. Hi, on ɗon. Ye? He, on hino ko sooke ma. Wi alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah kadi. Alhamdulillah. Wi alhamdulillah. Alhamdulillah. A jombi mo. Awa, gasi. Jooni, ɓay Allah waɗi musidal ngal no ɗuuɗi, ko maa mi hiitida e dewol ngol. Ñeƴƴuɗo o ko dewol mi ñoƴƴay mo. Kala yaltinɗo toon ella mi wara mo. Kono tun a jombay mo nani, waɗu ɗum ko hakkille ma. Laaɓto. Awa, gasi. Ɓe anndi ɓe wiyay musidal ngal, woɓɓe wiyay kori ko honno. Meɗen jogiti, min jeyi ɓe jogitaaki hay gooto. Ko min jeyi ɓiɓɓe ɓe nani. Awa, gasi. An kadi ka ɓiɗɗo am. Awa, gasi. Ko ɗum woniri. Min kadi welay lan fota. Aw. Ɓay ɗo on tigi yawde ndaara nokkugol. Ɗon ɗo, on tigi yo wi war ɗo. Sarata ƴettata nde intérêt mum. Nda, Sarata. Kumpay kum, kum yarata sera lak. Kum ñaamay kosan. Kosan e bireedi o. Ɗanjelo no yeeya ley ɗo kosan. Ah, ɓe moƴƴi ha. Ɓe naatani yeego client ño kay ko gurondi poore wa ngayari. To paasiije ɗen. Ko honkire ɗiɗi. Awa, bappa. Jooni hara yon tigi yiltito. Ko woni o? Hara o waɗana hito. Awa, jooni mi arta kadi ɓurten yewtude. Moƴƴo. Kono saare ɗo, ndaar, mi yewtude e musidɓe. Ay ɗo, Facebook no ɗo, Messenger no ɗo. Ɗo noon wasa ɗum annaade. Facebook. Jooni, janngo, mi yaha mi ndaarna kam ɗum waawon kono so tawi aɗa humpo. No, jooni hannde e fuɗɗi mi sooda. Miɗo anndi client jo ko, on no adda téléphone ji ñani. On client jo mo jogii téléphone marteau composata téléphone o. Hannde mi soodoya ɗum. Ko honɗum composata? Marteau. Ii. Marteau. Marteau. Meɗen musidal ngal ɗo fof wonde ko toon min yewtoyta. Ko honɓe moƴƴini ɗin? Ko ɗo, honno ɓe wiyeteeɓe Wusandala. Ɓe mari teeɗe ɗo, ɗo. Kamɓe naa ɗo? Salamata. Koto ma hewtuno ga. Koto am. Inde kesi. Ay moy jam? Ay moy jam o lutteno ɗo seeɗa tun o luttodiri ko laawol. Lango gore jam on liiga. Hono wa téléphone mon? Ko ukki ko ndiyan hankinɗo o. Baabe, hono ka ñande ɓe ɗo ukkidi téléphone ji mon e ndiyan. Kono, wimi e. Min jenti on. Ko addunomo ga kon, ko moƴƴere njande. Allah waɗu jam. Ɗum welti. Hay téléphone mi heɓay woni. Jaka noon. Ha, mi anndi ko kelɗi no ara. Wo jooɗi ɓay Allah arsikimo kaalisi e jawdi. O tawi o wawata yaltinde ɗum o jonnoya goɗɗo go'o. O acca mo an, a acca mo, a acca ma ɗo. Haray tigi tigi jooni wo himo faalama resugol. Aw. Alhamdulillah, miɗo wiide a ittano ella. Kono noon baaben. Baaben, hiɗon anndi taw ko woni ko ɓernde an, hiɗon anndi taw si mi jaɓi. Na? Hiɗon anndi si mi jaɓi taw, o yaawi weltagol ɗum dey. Ah, ii dey. On lanndike lan taw, on anndi taw kono ko idée an. Menen feendo amen nu. Eh, baaben. Menen mawɓe amen ɓe lanndotanoo ko min mi jombana neene ma, ɓe ari ko an. Baaben min e makko ari mi yiidiino. Mo lanndi lan fii dewgal. Ko mo faala lan jombude. Min noon min ko mi wii mo, yo yewto haa mi miijito. Mi waawataa mo taw jaabaade, mi miijitaaki. Anndi noon jaka moƴƴa. Eh, baabe. Eh, si mi wolanaano ma, wolantaala. Hari mi wolnay noon, kono noon taw ko sey mi gayni miijitagol de. Eh. No metti fi han. Sa heɓi moƴƴere ko enen senndodata, sa heɓi problème ko enen. Ka sa heɓi ɗo nambara mi daraaki hara a weltoto. Baabe, onon anndi ko fii téléphone on ɗon daranagol mo. Hiɗon anndi min si ko min siran faalaama taw. On ɗon ya faalaama. Ko fii téléphone on ko jiñini on, ko ɓaawini on sona en téléphone. Kono ay on ɗon hiɗa faalaama. Hiɗon anndi. Tambula wonde a wadde. He, baabe. No ko ɗacce ɗum, min na sama kala ko mi wonani on ni. Ay, ay, jali, jali. O, fele lan fiw. Hiɗa faalaama ka. Sey mi miijiti o. Sey mi miijitoyi o, mi wonay ko woni o. Ah, mi anndata. Parce que na mi wiya accu ƴettuɓe ɓiɓɓe kawtal adda ɗa hiɗi ɓiɗɗo. Eh? Baabe, ɓe sonja en ɗo. Ko ɗum kono ko jama wondete. Min mbiɗa ɓiɗɗo jinna on yiɗa fes. Baaben to won. Anndi ɗon jiidi. Na? Anndi ɗon jiidi. Kono ɗuuɗa ko an tun rek. Eh, hay so ko min tun, min kadi si mi jomboyaama, jooni anndi min kadi ɓe siwtaaɓe. Lala. Oh, baabe. Ko taaniraaɓe am ɓen, on mi dankoto. Kono, Umu. Na baabe. Ko mi faalaa kon, ko ɗum mi faalaa ya waɗu nani. Baabe. Na? Jeeji on. Ko salana lan ko mi wi'i on ko. Yaafee lan mi miijito, ko woni on mi anndinay on. Hakkunde ma e Allah. Sa wi'i miijitagol, sa wi'i miijitagol, mi accay miijitoɗaa, ɗo ara yaltuɗaa ko suudu, miijitoɗaa ñallal. Eh, baabe on. Naani ɗum no miijitoɗaa yaltude waɗa o kaaleji ma ɗin fof. O, baabe. Mi wona ko suudu mi yaltata nder to ñallal ni. Baabe, nane haala ko wolɗon, ka haala mo no wolaaki few baabe. Nane ko mi wolani on kon jaɓanon lan fii Allah mi jeeji on baabe. Ɗum wol goɗɗum sa. Min kadi fii Allah, affaire miijo ma ngon ara ko mi faalaa kon fii Allah. Ella ala, mi nani ko wiɗon. Ah, wala, mi yaha. Ar non faalɗon. Sa faalaa miijitoto lewru, ɓaya wi ella ala. Ella ala, joni a yaade ko suudu kam. Ah. Allô? Eh, Saliou, ça va? Tanti numéro ma ha mi ronki. Wala bimbi lan tantude mo. Ok, donc a téléphone ma no ɗaani ne. Ko jooni. Ah, ok, mi awa faami. Ok, annama courant ala. Oh, wow. Ko goɗɗum mi faali, mi mari ko mi wolana ma ɗo. No heɓi ɗo anndi on ko ɓuri aanini lan non. E moƴƴa non, no aanini lan moƴƴa non. An tu wawata lan yewtude faamondiren fii ka haala ɗum ɗo. Ko yimɓe ɗiɗo no yalti ɗo fii am fii dewgal, fii mariage. Mais oɗa ino mari. Oɗa o ala. Mais min ko mo ala on mi faala yo jomba. Min ko on ɗon mi ɓuri hiɗude. On ɗon no mi hiiri mo non, o weli lan ko ɓernde am. Ii, parce que o wolani lan goonga. Ok, mi faami. Jooni Saliou haray ko woni wonde. O, mi appo ma nen haray yewten. Awa, awa, problème ala. Haray lan habbi ma. Nano ya neɓude ko kisan kisan kan tu watala okkude idée fii ka haala ɗon, nani? Awa, awa, jarama de. Ngo téléphone. Merci. Ɗum fala ɗo wari wowlangol ɗon goɗɗo. Ko tawi soñjata on de. Kono mo jalay koy. Mo yaltani e mum men de, mi yaɗa moƴƴo baabi. O jooni accire no mi yewta on. Baabi ko gorko mi yiɗi ɗo. Ɗum ɗo e goɗɗo. So walli lan ɗo fii dewgal. Oy mo fa. Ii, ko e lawal lan feƴƴude. O noddimmi. Acci dey. Hiɗa anndi hannde ko fewndiɗen ɗo, goɗɗo waawataa lanndaade dewgal e laawol. Baaben ko o lanndi lan taw, naa ko satti o lanndi lan. Parce que min kadi mi jaɓanaali mo taw. Parce que lan anndi lan mari mawɓe. Naamu. Ko maa mi yewto on taw. Ko sellu ka. Si mi okka mo laawol yo ar. To, to heɗi ma. Awa, o lanndi lan fii dewgal o mo faalaa lan jombude. Min kadi no mi wii mo, problème alaa. Kono ɗon e ɗon o mi waawataa mo innude awa. Parce que min kadi lan mari mawɓe, himo mari mawɓe. Kono ɗon kadi mi faalno on yewtugol. Ah. Kono woto goɗɗo yejjutu ko feggi, anndita ko yani. Jenti? Lan jenti yo. Ko hoore leydi ɗo, ko satti wo hoyay. Ñande goo. Kono ɗa anndi menen men tawraali ɗum mawɓe amen ɓen. Baabe, ngon ɗum ni. Ƴettugol okka ko jananiri, anndaa on tigi ƴetta ɗum ɗum okka. Mais baabin, on non ko lanndi lan ɗon, naa ko boni o lanndi lan, ko hoore de. Ɗa waawi wiide ɗa anndi on. Mi anndaa mo de. Awa. Kono e nder ɗum on, ko e nder ɗum mi anndata mo. Kori. Hiɗon anndi naa on woni jooɗoyaade, ko mi woni jooɗoyaade ɗon. Kere ko honɗum faalɗaa wiide ɓay jooni on yewtii? Baabe, min on ɗon welii lan few. Ko sago nan. Ari oɗa kadi weliino magoy. Ee, baabe. Min woni min ƴettere famille on non min mi hiɗa. Parce que min dey, baabe, on anndi ƴettere. Anndi onon fof tawa okkinirde famille on. Baabe, min mi Sa wii ɗo jooni ƴettere famille a tawaaka. Jooni non haaju ma no ara famille tawaaka. Nan anndi haaju an o wattara famille tawaaka. Kan haala, kan haala woni taake. Sa faalaaka wi o faalaaka. Jooni yaɓɓere mi ƴettere famille. Famille on, si ɓe wondi, si dewgal ngal moƴƴi, haray moƴƴi. Si gooto haɓi ton, famille on, on anndi famille on fof ko haɓe. Jooni non waɗa ɓay ko janan min kon non mi faalaade baabe. So on jaɓanii lan, so on jaɓii lan de, parce que ɗon anndi wonaa on e jooɗe, ko mi woni e jooɗe. A wii lan, on yewtaali han gasi, han pari. Hiɗa arde gerda, o wii lan. O yewti, o wii mo faala ma, ko honno ƴettirɗaa giggol on naatuɗaa e ɓernde ma haa ya anndaa mo? Baabe, min on no mi yiiri on ɗon non, on no ko ade nunɗuno non. Eyo. Parce que a waliwjo ne? Baabe, naa mi waliwjo de, kono naa mi karamokoojo de, baabe. Kono ɗum rek wala ɗum. Baabe, no mi sutori on ɗon non. O yurmii lan. Aha. Min non. Situation no mi sutori mo non, min non, ay Allah waɗi, min mi yurmaali ma, min bemma. A yurminde mi ɓe yaasi. Partir de ma aujourd'hui, ko faalaɗo ma ɗon liɓata dépense ka. Baabe, wono kadi acci wolugol. An nano kadi o wol haala. On kalfilta ko. E baabe, ndey. Heɓuɗo ma on. Hiɗa anndi ko honɗum e paapuji lancuɗa. Baabe, sele wolgol kan haala. Est-ce que onon non annda ɗum ngono fuɗɗoyi non haala? An hiɗa anndi. O baabe, ngono kadi acci. Mi faalaaka yeddotiri. Min non tampere nde ko min ɓe ma tampata. Na an tampata. E, aw, min ɗo baabe ngono. Jom bo mo o karay ngal. Ɗum non acce ko mi faalaɗo mi yaɗo. Parce que nano ne yaɗo. Faala tun soñude. Joni yaw. Ɗum ɗon. Yo. Joni yehi ko faalaɗo. Yewno an ɗo. Na min mi yehi. Yaw, yaw. Ii jooni, yaw. Yaw jomba ma. Jooni dewgal ngal goy satta. Ko sattinde wo ko satti kon satti. A yay gorkoore e debboore ɗo e suudu haray ɓe jombindira ɓe jokka ɗo je m'en foutis. Ɓe halka pomme de terre. Kaka momere. Ɗo ko ko anni hakkunde ma e Allah. Ebba hiɗa faala on mi yomu ɓi tam. Ndaari mir na briqueterie ni hiɗa waawi wiide ɗo ko ko hiɗa ɓiƴa lan e ko hesilan e miiri. Jooni yaafen torike on yaafuye. Jooni mi faala yon accu hakke la mari ko yeeto on seeɗa. Hiɗa anndi hakkeeji jelu mi rondi mbi mi heɓa elu paykuyagal haa ko mi fewndi ɗo. Baaba en acce faamodire. Eyo, ɗum en faamodire. Aha. Yanni. Awa. E ko nganndi e lannino haala wo ɗum wirde bonde nulanay horiinde. Si gooto inni findinay 100, o findinay ɗe haa kan kadi o ɗaanoro e nder ɗum. Ko mi faalaa wiide, si a etike huunde nde a gaynata, a yanngoto haa ronka a gaynata. Ngam Pulaar ɗo, ɓay non Allah waɗi na mi kisijo ko wona yewteede ɗum. Yewɗe ɗen no ɓuri neeɓude. On faami? Ɗo en janngo janngo wiyoyde yon tampi, on anndaano ko nii ko nii. Jiwo waɗi on ɗum ɗo, ɗoftaaki on ma. Sike on na. Ee, ko yawre taw noddirɗaa lan ɗo. Iɗa yewtira lan wa seera ko mi ɓiɗɗo ma. Sa yewta e makko ba wi'e baabe ngun nani mi nahi miɗo jenti. Awa ko fii taw. Iɗa wara wara no to. Ko mi faala on maaka wi'ude ko fii taw weemi ɓiɗɗo mon ngun. Parce que son puusi mo o waɗi ko yiɗa jooni, wonay sabu o warto ma o doga o yaha. Hiɗa ko famille amen? O, mi alaa toon, kono. Oh, hey, hey, arrête. Ko en kawtal. Baaba, en accee fii Allah mi yewtan fii. A fawtu baabiraaɓe ma ɓen fof, bappiraaɓe ma ɓen fof, ko wiya baaba sinaa min. Iɗa rawni miɗo ɓawli. Est-ce que ko en famille? Si mi wii ɗum, lan anndi baabal non no to. Donc a faala wiide mi tedda? Miɗo hayfi. Mi duwaaka on yaw. Kono mi ƴetti sombeere ma nde naati e nder suudu amen. Accee fii Allah. Naa lan yo weemini mo, kono si a waɗanaali ɓiɗɗo ma ko o faala, o felete, o innay min mawɓe am ɓe wannaa lan ɗum ɗo, ɓe wannaa lan. Ko kanko nelu ma e am min. Kanko nelu ma. Accee. Non, ko kanko nelu ma, c'est faamotira a yeɓɓitini. Question réponse, ko kanko nelu ma. O wayi kono. Awa ko honno wonɗa e sulmu sulmu ene ko. Accee ba. Eyi, ɗa weelaago e an. Ko ma mi walla ma ñaama. Ko ƴegoy kaane, nene an defay si mi inno. Wiimi, ko hombo nelu ma e am min? Min Ceerno Cuntu, ko hombo nelu ma? Ko ɓiɗɗo an on kaa, ko faalaaɓe ɓiɗɗo an on nelu ma e am? Min e ɓiɗɗo mon on no weldi. O expliquani lan o inni wo goɗɗo, yo inni yo accu gaare goɗɗo mo faalaɗon jombam. Jooni noon kanko o inni lan wo. Hari kanko mo welduno e goɗɗo, depuis neeɓi kanko yon ɓe waddi yo wonde ɓe ƴettindira e ɓii ɓe weldi. On ɗon noon o jogaaki hay fuu. Na, acci voli ma on woni mi alaa faamude toy to haala kan seeɗa, ɗa wowlira o itta ma laawiiɗo. Jooni ko mi faalaa on wiide. Accee mo ɓiɗɗo mon on yiɗi on. On ɗon jomɗon. Fii honno? Laay, laay. Ey, wattu kadi gonngol ko. Na wo ka jokkay ɗo enɗam fii dewle. O woye no ɓiɗɗo mon on mon. Ko woni e yewte ko o nelaama en e mon kono mo wiide mo aani mo maaki. Jombi. Ton aani ɓiɗɗo mon. Parce que si ko min kadi inni mo jooni lan. Min hiɗa jombi. Wowloya kaame te. Min min jomba kono lan fa. Hiɗa jombi. Accane lan fii Allah. Yewtu kadi konngol. Hiɗa darii ɗo waɗɗa waɗi sina hiɗa luuɓa lan dus. Nde watta sina o hara tolje ma ɗen no yeƴƴo. Nde meɗen feƴƴa ɗo tolje ɗen ɗuma. So ma mi ma. Ñara so ko la ramani. Han ɗum. Yalla accane lan yaafe. Yo a woola. Hannde kadi. Na woni waajotooɗo fii dewgal. Na mi waajo. Min ɗaɓɓete ko jaami. Min ko ɓay kon baaba en wendi. Wallay mo yi. Wattu kadi konngol. Min ko ɗum ɗon maano. A woola ka. A woola e ka a woolata. Fii Allah yandite yo mari ɓiɓɓe. Fii Allah yaafe la. Accane la. Miɗo mari ɓiɓɓe jelo. Ɓay ɗa anndi la. A woolay. Ɓe yoni tato haa nayi. Accane la. Ala warde. Allah accane. O way, o way. Min ko gooto mi mari. Escroc di menteur saabi keren bangi fuu senni. Escroc, escroc. Ndaaru fiyanteejo tey. Min miɗa, ɓay tun Allah waɗi on wii on bonnay ɗa. Ko patron jo on. Mi rewata hay komo sakko waajoɗaa la. A dari. Ça va? Wone to. Bay ma boy, ɓe jam. Ɓe sofa ɗo, bay. Wallahi, fittiya. Mbiɗaade bay ma ɗo fitti. So ha fitti. Yewno ɗon to ɓaawo ma waɗde balɗe ɗo. Iye. Allah ko ɓe accira ɗo, ɗi quoi, billahi. Ngari, ko jam wonaa tan, ko jam tun. Fii kuusel ngel ɓe lanndina. Kuusejo mo? Jee. Wallahi, kono hani moɓɓe hannde so a yewti ɓe faamataa. Min mi wolanii ɓe. A on di perdi ɗo kadi laa. Mi wolanii ɓe mi yiɗaa. Kono moɓɓe so njiino lan mi ronki. Jooni noon, mi anndaa jooni no mi ƴettitirta. Parce que min tigi tigi on min ko an mi ɓuri yiɗude. Ko an mi yiɗi. Parce que miɗa wela lan. Jooni noon moɓɓe inni ko maa kuusejo an on. A faami? Jooni noon on kadi no darii ɗum, o haɓɓiti kan kadi ko min tun o faala. A faami? Ɓen ɗon pinndi kisi. Jooni noon min mi faalaaka ade kisiijo. Kamɓe o ɓay ko kisiijo? Yo, o fii ɓay ko mari kon jawdi o ko ni o ko nun jawdi mo cindi kisi. Ah, tawi faami kanko kisi ɓe golliɗa. Jawdi ko. E yo. Kono mi ayni ɗon. Kono noon, min wallahi, hara no ɓe jaɓanano mi maɓɓe. Ɓe wela lan. Etike le haa mi ronki men feere ala. Sabu nan noon, miɗa noon ko, si, miɗa ko yottoɗa ko miijitoɗa fii ɗum ɗon hannde kadi ko. Jooni baabe nga yewti lan. Kono tigi tigi on, mi jaɓanaali ɓe, parce que mi faalaaka. Min ɗo mi faalaaka, mi faalaaka. Min ko an mi ɓuri faaleede. Merci, min ɗo fus mi annda e programme. Fewde mi annda e huunde e mum. Tugalal ngal fof ko e junngo ɓaawo. Laawol ngol fof ko e ɓaawo. Ta aanu ɗum ɗo. Ɓaawo ma mi iwti, parce que alaa goɗɗo sakko manifesto e sokka on ɗiɗo. Eɗo ma ɓuri ko mi waɗa ka reedu an naati kaso. Yeru ko mi heɓi wo, mi okkorto. Ta ma pay huunde. Si Allah jaɓi, min e baabe ngal, si Allah jaɓi, ko mi wi kon ko ɗum mi watta. Ɓay ko min mi faalaaka, mi faalaaka. Ƴettere forcé ala. On jindi kisi ɗon, ko hoolori jawdi makko ni. Annda jawdi ko lannata non. Min le ko an aden tampulo mi faala. Oyi no mari nde kaarol. Eh, inde kisi. Kindi kisi. Kisi jombo ma, woni arde jombo golo. Ay, ɗo yesi ni ñam. Astafurlah, ñam jombo golo. Jombo tam, ñanta. Wallahi. Mi si faala ka on ɗo. Mi wona ka ɗo faala ɗo sanjide, si mo faala ne ko ñam. Apo jona mari ɗo. Gas na mari ko de min ko na. Kono no ko soda keke kiki. Ka nar na mari gas on. Jago sen ko. Parce que hansi ko lari ko de. Problème, merci. Yo Allah ɓeydu ko hewata ɗon non. Yo la yaade, parce que gore jango no habbilan ɗo ga, min marno réunion. Iya. A faami? Oh, barakallah. Arti ne mi rewo e ɗo. Heɓi kadi seeɗa. Mi wi jooni, ɗum yaaru fewjode ngannden ko honno. Walla e gerdude. E, kindi kisi? Naam. Mi ɓeyata, mi ɓeyantaama. Ɓa ko goonga wi wowlam. Ko wiwɗa ko a jombay, no moƴƴi. C'est très important. A yii ɗo hannde mawɓe buy, tanzeniyagal maɓɓe, hara ɓe murtidi e sonnaajo. Ɓe yahayno liyeeji, ɓe hebbina taabe, ɓe waɗa piiji, potiti patataaji. Ɓe hewtoto aduna. A nani ɓe inna aduna gasata? Aduna, gila tan Nelaaɗo, aduna on ko nii wayi. Ko yimɓe ɓen woni sanjude. A yiyay goɗɗo no yaha inna, a nanay mawɓe goo no fillitoo. Ina ee, ɓee ɓe yiyata no murtide e sonnaaɓe, ko waɗi sila yewtude ma ɗum ɗo, ɓaa wiide faala jombude. Important jombugol ngol, e lorra anngal jombugol ngol law. A yiyay mawɗo on, himo murtida ɗo e sonnaajo, wona, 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 haa annda debbo e gorko naa gootum. On debbo murtida e makko, fiimida e makko piiji, ñaamida e makko piiji, ñaamo mbuuɗi maa. A yiyay goɗɗo no iwa ko iwi, wiya kanko sinaa on jiwo o jombataa. On no jiwo jombe fep naɓe, an joɗɗa ɗon. Taw goreeɓe ma ɓen, ɓen jombin no mari ɓiɓɓe, no planifié. A nani? Wona ɗon haa ko ɓen non nanta no wiya, "Es, no hannde lan ninsi." Hara mo sifanaade goreeɓe makko ɓe ma ɓiɗɗo makko, hara ɓikkun o heɓi. Na wiino ɓinngel heɓi, ɗum 10 ans. Kanko noon mo mari 80 ans. Ɓerdi. A nanay mo inna ɓiɗɗo makko on hannde si min mi ninsa. O inna si mi annditi ko mi hebbineno taabe. Ko mi murtuno oya sonnaajo. Duuɓi 20 meɗen wondi samburu gooto. Meɗen ɗon meɗen waɗa piiji 19. Mi sikkuno mi jombay mo. E jakka. Soobe e samakala si fokkiti, samakala on dogata wonta yeeso. Samakala, ko ɗum wiyetee bonki ko wa. Bonki e soobe samakala si fokki, samakala wubbe ya wona yeeso. Soobe on aroya. Feɗɗitoo mo jooɗoɓe, parce que bonki alaa werde. Ko ninsi aduna, perdi aduna. Qur'aana si a nani? Wi, jombay. Sa yi a wiya jombay, min ko ɗum anndintinɗa ala. Amin. Hare jombugol ngol, très important. Moƴƴi, goɗɗo ga si jombay, ko ya ndaaru ɓeyngu ma, jomba ɓeyngu ma. Sa jombi ɓeyngu goɗɗo, hakkunde Allah yaltoyta. Ɓeyngu goɗɗo jombataake. Mariage goɗɗo kadi waɗataake. Sa waɗi jama, waɗu jama ma on, ta waɗu jama goɗɗo, ta waɗu mariage goɗɗo. Ko woni inni ko mariage goɗɗo? Sa wi a jombireɗo sufa Mamadi Doumbouya, on fotata. A jombireɗo sufa Cellou Dalein, on fotata. A jombireɗo wa Alpha Condé, mon président, on fotata. A jombireɗo wa Alaji Sallu Allah hinno, on fotata. A andi yaltoyta ka. Yahata. Ko ɗum ɓenni jombu ɓeyngu ma. Ɓeyngu ma ndaaru mo nanduɗa. Jomba. Jomba on ɗon. Waɗa kadi mariage ma on. Ta waɗi mariage goɗɗo. Parce que Allah taku fonnaali. Mariage ɗi nde no serta. En faamdiri. Faami. Donc jooni noon mi weltike. An andi soko 50 000, soko 100 000, soko 1 million, soko 10 millions, soko 1 milliard. Sike happaaka. Kala hoɗo ngo yawɗa no wii ɗo, ɓe wii ɗo, teŋe forci 1 million ma 2 millions o. Hara ɓe. Est-ce que min mi lutta e nde tampere tun? Hein? Ça fait une semaine min mi ala crédit o téléphone. Miɗo faalano ɗum ko goɗɗum coroɗo bete. Yontere non tigi ala ka bimbi ɓawo ɗo ndar so ɓe ɓay ɗo goɗɗum o ɓay. La heddorno ga 100 francs, tawɗo kay ko ya décroche aɗan ɗin ɗo. Oh. Allô? Oui. I hari ɗum ko ya hokkan ɗo ɗum. Ah, 5000 siɗa jogii quoi. 5000, ah, ɗum mi faala ya hokkan. Non. Oh. Mi jonnete ɗin ɗo kadi, fi Allah. Parce que Allah ñawli ma woni ko ɗum waɗi si mbiɗa ma ya hokkan 5000 francs, fi Allah. Aro e kikiɗe. Min ɗo mi taali ko je billahi. Sellu songugol variya fi on 5000, 5000 o, fi Allah mi yoɓitete ɗi. Lantaji ƴawnango e birkiɗe balle ɗo. Étage ɗo, ɓen ɓe yoɓay lan ɗo hay ko 10 000, mi yoɓitete ɗi nam. Joni aro e kikiɗe, ah, 5000. La habbi ma nan. Min ko yetta ɗo nene billahi wallahi fus, hay fus ɗo nene hakkunde Allah bala suudu e yaasi billahi manda sida woni. Min ko ɓantaɗo kam on ɗo ni. Mi ɓannita ɗo billahi. Ok, problème ala, merci. Sikki anda won ko mi jofti lan quoi, billahi. An no wawi hewde, hara wona ɗo yonde tel jeu, hara mo ala hay 500 e jifam. He? On ti joni an. Hey, jeka heɓugol ɓiɗɗo. Yo Allah hokke tun mo faamotirɗa ma hara fi ɓiɗɗo on fes haray wela nani. Ko heɓaali kan non sunoto. Alaa ko ɓuri e sattude a wolande ɓiɗɗo ma o daro ko hoore ma o wiya o waɗata. Eh? Ii. Eh, ko ma mi sonka. Fii honɗum? O hino waawi, o hino waawi nan fontaade. No, si mi ƴettii mo ɗo jooni, mi okkii mo ɗo jooni ɓiɗɗo koto men on, aray na ɗon ɓuri e moƴƴude. Miɗo anndi na fii jawdi. Hee, ko maa no wayi, ko mo maa no wayi wo, ko mo maa. Wa awa yaasi. Janano gudu be a anndaa mawɓe makko kon to iwri. Hino gerdeede Konaakiri ga, hino jilla. Aye, woɓɓe hare mawɓe maɓɓe hino jilli. Min vraiment on ɗon on o welaali lan fes. Kanko Ummu Saytun o jaɓanaali lan, woto o wiyan baaba aduna. Hii, hin dey. Alaa ko ɓuri e sattude dey, eh? Dey ñande o faano lan piigol ɗo. Sa imo daro woola yan wiya sina oɗa o faalaaka, anndi ko yawre. Enen le mawɓe men en tawraali ɓe ɗum. Enen Menen hiɗen anndi ko ɓaawo mawɓe men ɓen yewtirde. So ɓe inni ɓe naada e magasin, ɓe soka ɓe naada en. So ɓe inni ɓe naada e conteneur yiite, ɓe soka ɓe naada en. Kono hannde hiɗa wi'a ɗum ɓiɗɗo ma yo waɗu, o waɗa. Ko ɗum adduno yo ɓeya honno ba o annabaajo yo ittude ɓiɗɗo mum on layya. Ɓiɗɗo makko on anni jaɓi waali, woni e ley laɓi kin. Hannde noon eɗa wi'a ɗum ɓiɗɗo ma, ko autorité seedoyto. Wi'a miɗo faala ma layyaade, o wi'a baabe ngun feeti. On layyoto hoore mon si layyoɗon. Yo, o wi'a baabe ngun layyoto hoore mon si layyoɗon lan, sabu feetere nden mi anndaa si nde alaa ko mon to. Awa, awa. Jooni miɗo sappi yo. E laala, jooni, awa, awa, on jaaraama. Jooni musidal ngal fof fottani e hoore huunde wootere. Hara o faala lan hersinde. O watti kadi yawde ko musiɓɓe amen o wolo min alaa e nantotirde. No, o faala bonnude sansan moƴƴayɗo. Miɗo waali, miɗo hoyɗa, miɗo jiiɓa soɓe. Ɗum ko jawdi non, kono oɗo bonnay ndi jawdi. Ogo. Salamu aleykum, baabi. A jaaraama. En, ɓe si goɗɗo hiwri ko mo jaabidotaako. Ko ɗum añirɗon lan on? Hunduko maa ko no luuɓi woni. Ɗum mi añiri ma. Ɗe balɗe o fof lella gosaare. A ɗum a ɗaɓɓiri e patji ɗi yaasi. Nannga. E, naa ko juuti addi lan ɗo. Oya. Juutata goy, ɓay min heƴay jooni e ɓanndu maa ɗo. Wiimi, donc ko mi wiya, mi wiima ya accu warde ko nder galle ɗo. Ko anndugol joomum o sino ga. Patience. Patience, patience. Abbe, taw noon patience, abbe. Acci hakke. Ene mari barel ndu, hindu gerdede. Ay si nun tawima ɗo. He! Wol. Ɗum mo faala yiide. Ɗum. Abba. Habbe, hey, babbe, habbe tu, habbe. Na gere. Oɗon o yaha tu, addu no luuburo na ɗo wa babba. Seede aya teddungal ala, mo ɗa faala ɓiɗɗa, ɗa dari ɗen fota. Acce, no. Mene hare si me ƴam go paɗe ko bakur men accata. Ina naati ɗo e goomuwal, o soota ngal bi tankolo, ndaari paɗal e ba sonja ino kama. A ɓornoto noon haa fotta ɓe Barcelone ɓe. Ɓe hiɗa sonji, hiɗa kata, ɓe hiɗa sonjiɗo. Ɗum wayi tigi ɓay o yaana ga. Sa faala wonu. Tawi goɗɗo hersata, o waray ko goɗɗo. Na, enen ko ɗum waɗi ɗon nan baase. Oɗon ko honɗum waɗi ko satti on? Enen eɗen leñi. No e leñidaade, kono miɗo faala joomum. Ɗon. Ɗon ma jooni min ɓen makko. Ɗum wata joomum. Ma ɓatta. Joom bata gorko e gorko joomum. Ah, non, non, o waɗata. Ye, annda ɗum ko ɗum fewndi ko aduna. Gorko e gorko? Gorko e gorko, debbo to e debbo toro. Debbo e debbo, gorko e gorko. Jokku ɗon. Inna lillahi. Sa jombino lan no ara heɓi ko faallaaku. Ay ko fii rewɓe tun sokki e ma, jomba. Mi e mi yaasi. Goɗɗo yiyete tun ɗo e ɗo yawa de, va 22 heures ma 23 heures. On jaaraama, ɗon. Tawi yam mi jaaraama, ɓayna golle ma mi jokki heyɗa ya. Tampere no ko koyɗe ma he, ɓay kun Allah sende sonja. Sabu si ko dewgal ɓiɗɗan on soraali ɗe koyɗe ma ɗo. Hey, hey sonja. Ko min noddu ma. Sali na heɓi ko aanini la. Mi si mi innino aanina Allah ngara mi wolima fenaande. Oh. Mi ɓi kuma tew kuma heewaali. Yo lan heɗi ma. Peut-être andi problème non parlé n'est pas résolu quoi. Sa wowli peut-être en fof en problème mo ala solution. Y a pas ce problème là. Donc. Mais yiɗo sagata ko hoore laawol ɗo. No lanni lan. Faala lan o jombude. Ko yaldi oɗo fof, sina min mo faala lan min jombude. Indi mo ella ala. Mais sagata on, on ɗon o yurmi lan, mo weli lan. Fii honɗum, parce que kanko o wolani lan goonga. Mi fotti ko hoore laawol o woni lan goonga. O woni lan situation makko no woniri non. Min ni mo jooni yo jonna numéro makko on. Si mi ari, parce que aɗa jotaake on téléphone. Nde mi bipa mo numéro, ko numéro am men yewtande. Jooni noon kadi, baaben an kadi maaki, ɓiɗɗo kaawan on kadi denɗiraawo an o won kadi koye jomba. Jooni noon, on ɗon kadi mi yiidiino. O woni lan fii dewgal. Kono min on ɗon on, ɓay nam wonde fenaande, Ɓernde nden ɓetta. Mi innima noon yo yawta haa mi miijito. Ko ɗum ɗon min halti.